kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kalisi fuu yetto to Kola Diarra jeeyowo téléphone ji dabanani Bamako banggue Kolombada si qualité ngaji téléphone ji goduɗi hande ɗi fuu ne keeɓe to makko téléphone ji si marque ngaji ɗi fuu ana toon Samsung Tecno iPhone fa yettade qualité ngaji goɗɗi kesi goduɗi hande ɗi fuu ana toon téléphone ji Kola Diarra ɗi Dubai direct fa Bamako sa yeehi to makko to a yawata fey kanko Kola Diarra e miraɓe muɗum no mbiruɗen ni dabanani banggue Kolombada numéro bitigi makko numéro 8 ɗum woni bitigi o kanko Kola Diarra numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52 sa soodi téléphone ana écran muɗum ana signa na téléphone sa naati e connexion ana wula taw wona to Kola Diarra coɗɗa sa soodi to Kola Diarra téléphone maɗa wulata écran muɗum signata fini yettade to Kola Diarra so tawi seeɗa codirta na coodowo doƴƴere ɗum woni engrais e détail fuu Kola Diarra ana yeeya kasindinɗo e téléphone ji kala goduɗi hande ɗi fuu sa yettike Kola Diarra a nimsata Dubai direct fa Bamako Kola Diarra ittani en dukkuru téléphone. On jarama bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen Bolagal Suudu Baba e yewtere meɗen Bolagal Suudu Baba no mbiruɗen ni ndeɗo yewtere ana haala ko heewi e banggal hono leñol meɗen ngol kañum e leydi meɗen ndi e no mbiruɗen ni banggal jande meɗen golleji meɗen nesuji meɗen fa yettade birkiji meɗen e ley galleji meɗen e nokkuje ɗe foof ɗum ɗon woni hono ko ɓuuri sembinade e banggal yewtere meɗen Bolagal Suudu Baba ay ɗum ne bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe e Pinal TV oɗon calmina sanne oɗon jetta bisimilla moɗon e yewtere meɗen Bolagal Suudu Baba nde no mbiruɗen nani e hande Bolagal Suudu Baba ana faydini fa ala kulli haalin hande en keeɓi ɗo modi baɓe meɗen ɗiɗon mawɓe inde e ande en e leydi meɗen ndi joguiɓe andal e faamu banggal jande meɗen Qur'ana nde nenno du eɓe pamani ndu aduna goduɗo hande o saabi ƴeewenna aduna meɗen keño e aduna meɗen hande o e ɗum luttodiri seeɗa bon nenno so hunde luttodiri si golleji ɗi ana keddi no goruno arande ni fou dañatno laati ay ɗum ɗon saabi si nodduɗenna modi baɓe meɗen ɗiɗon ɓe fa battodiren hakkude meɗe e mabɓe hakkille ƴeewenna yalla hono jaati kanɗenna wadde fa hande fa tawe jande meɗen Qur'ana nde dardia joguinoɗen keeñe e banggal jande meɗen Qur'ana nde kanɗon dardia hono gatten faka heddo no jenguirtenna ni no faamu mo keɓetenna en hikuma mo keɓetenna en ɗum woni andal keɓetegal hengal par ce que eɗen fi eɗen andi e pulaku e leydi meɗen Mali ndi na leyɗe meɗen kettuɗe hirnangue gaɗe fou pulaku gonɗo hen o yo pulaku noon janguɗo sanne banggal jande Qur'ana ɗum ɗon ila e duuɓi fa e kitali fa ɗo gonɗen hande fulɓe ɓe ana heddi kamɓe goni dow e banggal jande Qur'ana nde misal goto dokkami on ƴeewo Pinal TV almami en ɓe sa ƴeewi ley gelle meɗen ɗe foof wona to guure to wona ley ngalluje ga sa ƴeewi sa darni almami en taton a tawan ɗiɗon ɓe fuu yo fulɓe noon fay so tawi jomum jeeyaka e ley ndin ɗo gendi tawan kañum tottete almama ko wala ko waɗi ɗum so wona eɗen cembini e jande Qur'ana nde sanne en dunke e majjum ana wayi hono ɗum tawagal meɗen ɗum neesu meɗen hay hono gatten se ɗum heddo yuɓɓade andal heeɓe hen faamu heeɓe hen nenno neema aduna e laakara tewteteɗo o heeɓe hen ɗum ɗon woni hono e yewtere meɗen Bolagal Suudu Baba hande toɓɓere ɓamuɗen hande nde yo toɓɓere noon banggal jande meɗen Qur'ana jande meɗen Qur'ana nde eɗen andi alhaaliji kewɗi ana hen majlis ngaji ana goodi hande jangguineteɗi ɓe sukaɓe jotto si jangga ñama toon jara toon cawre toon duɗe meɗen tawangaji ɗe du ana goodi sukaɓe ana dokke mobbo o yaade e mabɓe ɓe garbinoyo kamɓe jaati tewtata koɓe ñamata ko nenno hono noon e bandu ɗum ɗo ɗon andi ana woodi hay ɓeɗo modi baɓe ɗiɗon nodduɗen hande ɓe eɓe andi ko ndenko eɓe andi ko ɗum ɗo ko eɓe andi garibal ngal eɓe andi majlisi ngaji ɗi ay ɗum ɗon ni no bandiraɓe noddiɓe hande e no mbiruɗen ni modi baɓe meɗen ɗiɗon ɓe e kanko mobbo meɗen mawɗo e guuro Bari anditirtoɗo guure Tambeyni kañum e mobbo meɗen mawɗo Alhaji Moukhtar Ba e mo bandiraɓe muɗo anditirtoɗo Abbourou Nanewal o inde wotere leydi meɗen ndi hande sa hisike modi baɓe e jong en ande e leydi meɗen ndi fou omo e ley mabɓe kanko Alhaji Moukhtar Ba ɗum sikke fou wala hen nenno leñol ngol fou ana andi ɗum leydi ndi du ana andi ɗum sanne sanne hono modi baɓe jaati suɓeteɓe jong en ande hande e leydi men ndi omo e ley mabɓe
ay ɗum ne kanko Alhaji Mouhtar Ba mi e hoore kanko woni mabbo am e banggal golle jaati mo gollanmi o kanko e Alpha Hamma Cissé e Seyko Ham Penda Bokum bon ɗum ne oɗon kani barkindem e so wonno so tawama oɗon jiiɗi Boori Diallo ile radio tabital fa e dow réseau sociaux o fa e Pinal TV saabi kamɓe jaati goni Mody Baba e golle o ko haalte fuu kamɓe jenggini kan no haaldete e dow koɓe kalta ko ɗum woni ko ɓamami no puɗɗirmi golle ay ɗum ne mi yettiɓe sanne e majjum mi yetti on tawaɓe ƴeewo Pinal TV fou e joni en puɗɗiran mobbo meɗen e salminindemo kanko ɗum woni Alhaji Guro Tambe ni mobbo Guro assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Boori Diallo. Bisimilla maɗa e Pinal TV. Saga maɗa. Alhaji Mouhtar Ba. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimilla maɗa e Pinal TV. Inchallah min beltiki sanne. e Pinal TV ɗo gona hoɓɓe oɗo nokku o yo nokku moɗon noon nenno ko haalte hannde ko du no mbiruɗen ni en ɓami toɓɓere banggal jande meɗen Qur'ana ɗum ɗon woni hono ko ɓamuɗen ƴewde yalla eɗen pindinira sakira e meɗen ƴeewoɓe Pinal TV Mali e caggal Mali fof ala haali jande meɗen nde no hani latorade ɗum ɗon woni hono ko noddi on mobbo Guro Tambe ni bisimilla maɗa calminalima fewde e sakiraɓe ƴeewoɓe e fan dokken Alhaji Konngol. Boori Diallo a yettama a salminama sanne kala tawaɗo ana ƴeewa Pinal TV fuu en jetti ɗum en calmini ɗum en jetti leñol ngol kañum e ɓiɓɓe leydi men ndi fuu eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo hokku en pinal ko woni aduna o hannde ko yo hokku en hakkilleji lobbi no ɓamtorto en no andirten nam aduna o wayltiki enen koye men keɓen bayltoɗen noon sabu so aduna wayltiki so a wayltaki fof aduna o yahan yoppe famminike sanne mobbo e Alhaji Mouhtar Ba calminalima fanaten e yewtere meɗen nde ay caggal en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli annabi sallallahu alayhi wa sallam fa joni enen du en calmini hono sakiraɓe tawaɓe ana ƴeewa en joni Mali e caggal Mali fof ene caggal mo an do a salminama sanne an Boori o e dow haala hono ko ardinɗa ko a yettama e majjum sanne moƴƴinde ma jikke sanne e dow amen minen ayo Mody Baba e hono ɓe innuɗa ɓe min beldike e majjum sanne min jettimama du fayde sanne sabi ko kalɗa ko manuma jikki ma o wooɗi e amen sanne miɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wan hono ko mbiɗa e amen ko tawi ana woodi e amen en a salminama sanne e kala hono golloɓe nokku o sabi ko gonɗo ko jihadi mawɗo ko gonɗuɗo ɓi adama ɓe mbi so tawi a ardiki hono yimɓe fof finde fof a tampa sa sini a bara sona hono suuru baba ndu fof sona ndu daro fof daiman hono an ka a tampuɗo noon sikki wala a tampuɗo ko ɓuuri hewde fof a tawa andanama hono tampirde gonduɗa e ɓurɗo guilɗo fa hono iwaɗon de nde wonde jama o jonka andata wallahi ayo hono darde gonɗa nde wonde andete sanne nenno on calminama e majjum sanne on fof kala gollowo e nokku o yiwdema an Boori Diallo kañum e technicien en ɓe fof ɓe calminama sanne fayde sanne nam e bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinal TV aywa Mody Baba meɗen ɓe on paami hono koɓe kaali joni ko calminali fewde moɗon o onon ƴeewoɓe Pinal TV ɓe tampata kaɓata tawdede e Pinal TV wakkati fof joni nadde e banggal toɓɓere meɗen nde no mbiruɗen ni toɓɓere hannde en ɓami banggal jande meɗen Qur'ana Alhaji Mouhtar Ba e jande meɗen nde tawnon e banggal duɗe e ley guura meɗen kañi e majlisi ŋaji goduɗi hande ɗi hoɗum woni hakkude majji hoto andal ɓuuri heɓede e ley ɗiɗo alahaaliji ɗiɗi aɗa andi duɗe ɗe ɗen pinɗa e muɗum ɗum mawnoɗa e muɗum a wari du an naati e banggal majlisi ŋaji ɗi fay so tawi an e hoorema a jangguinta ley majlisi ŋaji ɗi ɓiɓɓe ma ne jangga hen ɓiɓɓe meɗen ena hen hay bo nenno sikke wala ko fulɓe mbi ko ɓinde bosara aɗa andi bunda kañum boyda fo hay bisimilla maɗa hoɗum woni hakkude ɗeɗo duɗe ɗiɗi joni majlisi ŋaji ɗi e duɗe meɗen ɗe andunoɗen ɗe jaati ayo banggal hono duɗe meɗen enen ɗe no gorrunoɗen ni hay honno ko ɓuuri hewde aduna o fof no jangguiranno arande no gelle men ɗe gorri ni no tawruɗen hono leydi ndi wordi ni jonka abbiraɓe men kañum e mammiraɓe men ɓe fof noon ɓe jangguiranno fa yetto jonka enen min fuu minen nomin jangguiri joni noon aduna ana yaha fof ana waylito on no kalɗen joni ana yaha ana waylito ay jama o ɓe naati e ley ngalluje ɗe won janggoɓe nokkuji goɗɗe kasen
nden no haqqillaji kesi keɓama no jangguinirte alhaali goɗɗo kasi heɓama ko wona honno ene ko hemi honno andirɗi arande ɗi nden e ley majje no way hon siŋaji goɗɗi kasi ɗiɗi ardike en e ley oɗo alhaali sabi markaɓe gaɗi hono ko mbiɗa médecin e mbiɗo markage uji ay nokkuji banggal hon tahfis tawi sukaɓe ɓe fof nokkure wotere ɓe goni toon ɓe janggata toon ɓe ñamata toon ɓe jarata tawi du hono nokku ɓe jaltata nden ɗum ɗo ɗum waɗama e nokkuji ɗe siŋaji gaɗi hono bamarankoɓe gaɗi markaɓe gaɗi koyre bononkoɓe gaɗi aya jonnon ene hono pulako o en gaɗali ɗum sona ko sakiti joni sona ene ko hemen ko gaɗen seenu joni ko ana way honno fulɓe ɓe kañum en kan gaɗayno ɗum na dus tawi jon ka won nokkuji goɗɗe kase ɗe en andana banggal sakiraɓe meɗen ñoronkoɓe so gaɗi aya banggal hono furnage to gay ko ene gaɗɗen ko min tawi ɗum fuɗɗi waɗede e ley nokku o jonnon hono banggal ko mbiɗa yalla hoto andal ɓuuri heɓede e banggal faamu ɓuuri heɓede sa ƴeewi fof hono e zamanu mo gatta e banggal hono ngabbude seeno so jippo burgo o kañum e banggal hono garibagal ngal e ko nandi e muɗum ɗum ɗo ana ɓama wakkatu mawɗo sanne e ley hono wakkatu ma an o gurdan neɗɗo gurdanɗan saabi yaha warta o ana satti hewde hen sanne sanne ay banggal hono gari banggal ɗo ko ɓamata e ley wakkatu ɗum ɗo ana heewi ayo masalan joni o en fof e bini beete an aɗa wondi e sukaɓe maɗa nokkure wotere gonɗon ɓe garbinoytako ɓe immike ɓe ɓami alluji mabɓe ɓe janggi fa ñawle ɓe taƴi koyol ɓe garti kase ɓe ɓami alluji ɗi kañum e oɗo kañum ka janggi fa ñawli seeɗa e yeehi garbinoyiki neno beete fou o ka no worri ay oɗo kañum ɗo beete fou kañum ɗo hono garbinoytako yata feeɗo kay nokkure wotere nde tan woni e muɗum bon sa ƴeewi fou hono zamanu mo oɗo heɓata e banggal jande ɗe oto heɓata ɗum fe so tawi ɓe fuu ɓe goto tan eɓe mbara haqqille hono tawa ana tabiti o ɓurta yawde banggal hono dursude kañum e banggal hono fe so tawi andal fof o ɓurta yawde ko saabide hono wakkatu mo heɓata wakkatu o jangga o oto heɓata ɗum joni noon sa ƴeewi fuu hono no ɗum ɓeɗo gurri ni eno enen gurnuɗen ni hono banggal garibal ngal hono ko hulano so garibal ngal waɗa ko oɗo alhaali ana heddi fa joni ayyo alhaali omo heddi fa joni garibal ngal ko waɗi garibal ngal ko waɗi ngal arande ko ana heddi fa han alhaali o fa joni ana heddi nam ko sawiide hono joƴƴinde mobbo kañum e sukaɓe fof ana jangga ana jangguina o ɗum ɗo bawɗe gaɗi ɗum neɗɗo fof tawaɗo wawa fof a wawa ɓamde suka muɗum so watta e ley jangguinirɗe lewru fuu joɓa uynaji 5 masala na uynaji 7 ɗum ɗo so tawi jomum o wona joom bawɗe fuu suka mum o wawa nadde e ley majlisi ngaji ɗi mbiɗaɗi markage ngaji ɗi nenno ɗum ɗo hono pulako o eɓe jiiɗi jande nde ɗum woni ƴiƴam maɓɓe kamɓe ka jande qur'an nde ɓe andi kañum e durgol donc fulɓe ka andira nenno eɓe kaɓɓiɗe wonkoji maɓɓe ɗo ɓe jangan qur'an o ka ana heewi ko e banggal pulako o mo wawa ɓamde suka mum so watta e ley hono nokkuji ɗe mbiɗen joni ɗe ɗum ɗo ko joni ka fe alhaali mo gonɗe joni min ka min jii ɗum ana woodi wadduɓe sukaɓe muɗum so fuɗɗi janggude sakiti donkiti ana woodi ɗo haalnoɓe noon sanga fof ana mbiya ana jiɗɗinamo tan sukaɓe muɗum ka ngala bawɗe tawi enen ni hono ko gaɗɗen ko yoɓete tan ko ana ɓuuri gendi fof ko mum ko yafude fof woni jangguinirgal to jiki suur baba ɗo ko yoɓete toon lewru ko nokkuji ɗe fof kañum ɓuuri yafude ka ɗum fof e tawede ronkere nde ana woodi fa yogaɓe tawan sukaɓe mum garan toon sakito donka feewi ko ɓooya ko fe hecci keeñe meɗen kala haala muɗum won goɗɗo toon ko foti hitande yoɓani jomum o ñaama o jarawo noon janggowo janggowo jangguinoɓe e defoɓe fof ko yoɓeteɗe joni e alhaji e joni hakkude e duuɗe ɗiɗi ɗe kalɗe haala muɗum markage ngaji jeeya ɗum woni e majlisi ngaji ɗi kañum e duuɗe meɗen ɗe kamɓe sukaɓe ɓe sukaɓe ley daɗɗodirɗe ɗe gattonna banggal qur'ana wakkatiji ɓe heɓe hen jaati ɓuuri wawde hen qur'ana ko taykiɗa e hoore ma fande meɗen hokkude Maba Guro konngol qur'ana o honno o jangguirte ga joni e no minen min jangguiranno ni walda
ga enne hono markaz uji kañum ɓuri haybude bangal hono tajwidi ndi no jangirteni sukaɓe meɗen ɓe jomum no jangganatama ana ɗaati sanne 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 ka so wiya ngari fa ɓurodiri on fof ko ɓuri hewde fof a tawa hono janggoɓe e ley majlisi ngaji markaz ngaji ɓe ɓe ɓurata ko saabide kamɓe ɓe kayba tajwide ana hayba sanne sanne ko minen ko amin ko ɗaatugol ngol min kaybata tawi ana ɗaati tan nden hono jende nde fa tawi eɗe ngaɗi sanne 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 o e ley hono markaz ngaji ɗi kañum ɓuuri joni noon ɗaatugol ngol ana hono ko ɓuuri hewde fof ɓe meɗe ɓe ɓuuri ɗanude jaati nuka oka ka hono wakkatu hono dursugol ngol so tawi oto joni waɗi duuɓi sappo so heeɓi suura fof o ana wawi wadde duuɓi ɗiɗi na duuɓi tati heeɓa suura ɗum woni ɓe majjilisi ɓe majjiliɓe sabi o yata feeɗo o yata feeɗo o ka janggo tan on komin ko ɓuuri yawde on ɓuuri yawde so tawi jomum ana jogui haqqille jaati jaati tan ana woodi e ley nokkuji meɗen duuɓi ɗiɗi duuɓi tati jomum o dursa fa tawi ɓeyde hen banggal andal gongal kasi dewte kulle goɗɗe kasi fof ɓeyde fof watte ay min min gaɗa fof duuɓi nagga duuɓi noga e joyyi e ley duɗal gonɗa tawi a heeɓa e suura tan fof na heeɓi suura aɗa yaaha aɗa warta e makko aɗa warta e makko zamanu o a wayi hono en kaybata zamanu o hono mudda ko neɗɗo hani wadde duɗal ko ɗum jata ko haybatake nden ɗum ɗo fof an hani haybede so ɓi adama zamanu an woodi toon nden kanɗa heɓde banggal hono andal ngal nden kanɗa heɗde qur'ana fof nden kanɗa hedde nden a hana tawi hono wakkati mo tawete aɗa wawi heɓde qur'ana keeɓa defte fa keeɓa gollal gongal kasi ɗum fuu gaɗa ɗo e ley qur'ana o tan aya gara daroɗa nden banggal hono markaz uji ɗo tahfis uji ɗi kamɓe toon wala ko watte toon sono banggal jande ɓolle ni toon ɓuuri yawde hono banggal dursede o fa tawi banggal hono pinal gongal fou ana wawi waɗede toon kamɓe ɓuuri wawde hono faabede ɗum saabi joni yimɓe an ɓe paabotoɓe janggoɓe talibaɓe ko nandi e muɗum hono ñiiɓuɗo o nden so tawi ana faabi fou o ɓuuri wawde faabede gilɗe e hono johowo wakkati fou ana yaha warta o mo ñiiɓa e feeɗoɗo famminike sanne e Maba Guro e banggal honno kalduɗen e joni no Alhaji haaldi ni hono kamɓe janggoɓe ley majlisi ngaji ɓe kamɓe ni ɓuuri yawde hono faamude jande mabɓe nde saabi kamɓe wala koɓe kinni si wona jande ɓe ga kana tewtoya ko ñaama tafo si gara jangga e enen joni hono fuu kan en wadde e ley ala haali mo gonɗo e muɗo hande o saabi no Alhaji haaldi joni ni sa faami ana wayi hono e fa hande yimɓe meɗen ɓe ngala bawɗe yoɓɓude mais est ce que gonga noon ɓe ngala bawɗe yoɓɓude fa sukaɓe jangga e ley majlisi ngaji ɗi na yo hoyde yonki mo andirɗen taraɓe ɓe o na babaɓe no gorrini saabi joni a tawa jogui temedere nagui a muyata sottude fay gaƴel gotel si gaɗa e jande ɓiya o an ka ko jinɗa foof mobbo o jangguina ɓiya o meere mobbo o ñamowo jaro suka o ñamowo jarowo ɓornotoɗo fuu ana woodi so ñawi cawreteɗo a yoppidi ɗum mobbo ane aɗa jogui kolte maɗa ɗe kolte maɗa ɗe ko fayi hunde a yiiɗa iwe muɗum so naate e suko est ce que wona ɗum wona hoyde yonki noon ene mbawi ɗum hoyde yonki noon Boori Diallo sabu so tawi nen andi ko heɓete e andal ko foof hata a suɓɓoto andal ngal dow kolte maɗe cincinata dow mum ɗe jaati sabu fulɓe mbi so tawa neɗɗo hollama ko jeeyi e jawdi mum ko foof o jokkatadi eyi sabu ko heewi hen ko jiɗɗa jawdi ma fof tan a jeeya ɗum sabu a gollowo tan noon nenno enen kaɗen mbawi wiide ko yimɓe men ɓe woni e mun en ko an nandi hono refpinal woni e mun en so neɗɗo fini fof ana hani tawi so a biiri suka ma fof ana hani tawi suka o an ɗum nafata janggo fayi so nafi suka o an e hoorema sara o ɗum nafata janggo sabu eɗen andi moƴƴere e barke ko heɓete ley jande ko nenno so neɗɗo jomum biirama fa wooɗi moƴƴereji hewɗi an wawi heɓude ley hen nenno hono biirugol ngol ɗi woni ko enen en kaybata an ka so jomum itti suka o hokki mubba tan hillaka kasi suka o ñaami a hillaka suka o yari a hillaka suka o ɓorniki a hillaka suka o an ka a hokki mobbo o haajuma fof wara hen nande hono a paɗɗo suka o tan kañum o waddi suka muɗum ñaadu mum e yardu mum e koltal mum fof aɗa ittata ɗum wona gotum fayi suka o hakkille ko wawi heɓude ko an suka ma o heɓata kala ɓi adama maraɗo fof o ɓuuri wawde hemde hakkille ile suka paɗɗaɗo ni tan ene annandi hono ko heewi yimɓe ɓe fof gatti sukaɓe ley jande tan ɓe joppiran mobbo o suka o kasi ɓe mbiya annani woɓɓe miran hono mobbo o naftortoɗo suka o mobbo o ne tampere mum ko woni e suka o ko ɓuuri hewde ille e nafa o sabu jooɗade ille beete ana janggiri fa nangue yana
ɗum yo wona hunde yaafunde a ñaamowo a jarowo a joom garle hunde fof so wona encare jooɗi a janngina nen noon Modou Baɓe min ɓe wala ko gaɗirta ɗum sowona kañum ka saabi Allah gaɗirta nen noon enen hannde en ngari en jii ile ngalluji ɗe kamɓe kulle ɗe ɓe gatta ɗe fof tawan jobdiji woni hen nen enen ene annda jobdi e jande enen ka ko goɗɗoten ko fof e golliran saabi Allah sa janggan saabi Allah sa juulnan saabi Allah ko gatta fof saabi Allah nen no ngalluji ga garɗen so jiiɗi anan jobdi ana waɗa e jandeji ɗi enen andano ɗum nenno ɗum woni ko ɓuuri heewde enen ko e leydi men ndi nenno en mbiyan fa hannde jandeji min tawɗen ɗi ɗum ɓuuri needi so neɗɗo jangi toon a janguinte needi a janguinte qur'ana a janguinte neesu maɗa nenno ɗum fof ana heeɓe jandeji mi arani ɗi ka fuu ley tinnare Modou Baɓe en noon hono banggal yimɓe meɗen sakiraɓe meɗen ɓe ka hono ko mbiɗen ko annani yogaɓe hono watagol yonki woni mum wona hono ngala sabu yoɓude fa ɓihum jangga ɗum waɗande hoore mum noon sa andi ko moƴƴere ko heɓde jande ko fof a tawan jomum hana wande bakkilaku fa wata wattude suka mum jande ɗo heɓata moƴƴere ɗo nenno suka mawɗo suka hande kañum o mawɗo janggo so suka o a moƴƴini ɗum fof nafan suka o nafitani hoore ma an sara o nen ɗum ko mbawɗe wiide hen min mbiya hono rafi finde ana heddi e yimɓe ɓe fa hande inchallah ɗum ko mbawmi ɓeydude hen Bory Diallo famminike tanne Mobo Guro wi kañum ka ko sembini muɗum fo wiide hono banggal rafi faamu e pinal meɗen aduna goduɗo hande o e bandiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV Kola Diarra mo saya kañum wallata nde ɗo yewtere yalla ende heddoɗo Kola Diarra mo saya yo jeeyow téléphone ji noon Dabanani Bamako ƴeewen image makko aywa en garti e Alhaji hoɗum woni tiiɗalla mo matuɗen no jaati e banggal garibal ngal yalla ɗum ɓuytali ɗum fuɗɗali ɓuytude andal meɗen ngal no aduna o worri hande ni saabi ndenni ɗum tan woduno goɗɗum walano hande goɗɗo ana woodi aduna o yaari yeeso hande aduna o yaari yeeso sanne anda du hande kasi en jaadiri jawdi ka wo saabi nden ka jawdi walano jawdi heewano en fu eɗen andi hono nde pinɗen nde janggannoɗen nde garbinotoɗen nde jawdi heewano nden an sa garibu jaati fay se neɗɗo hokkima buuɗi nogay suusa fay hollude mobbo ma saabu wiyam fay goto hokkata neɗɗo buuɗi nogay nden sa a suusa hollude mobbo ma wiya wujjuɗi sanne na hono aya hande garibu gaddowo temedere ñalawma temedere temeɗe ɗiɗi temen aya bonenno aɗa andi jawdi ka won hande ha hay nanno joni sen ƴeewi hande so tawi yimɓe ɓe so tawi saraɓe sukaɓe ana jarri yoɓande sukaɓe fa ɓe janggano Mobo Guro wini so neɗɗo na andi ko heɓete andal ko fo hawata ko jawdi gattedi e andal ndi saabi ɓi adama ko ganduɗa e andal Allah ngal ko ni woni nafa maɗa ɗum ni woni jawdi ma ko heddi ko ka ya e haaju ma Allah hokken faam lobbo e joni torra heka jaati woni hono ko heɓete e ley garibal godungal hande ngal yalla nafa majjum ana heddi saabu eɗen andi torra ka won hen ka miɗen jiiɗi pamminamen so tawi torraji heeɗi onon jaati Mody Baɓe ko jiiɗon hen joni hono no Guro haaldi nane en aɗa andi arani so tawi a mobbo a hokkama suka fuu aɗa ñiiɓi a tawa aɗa rema na ɗum tawa aɗa dura sa hokkama suka fuu ana way honno suka o joni ka laati ko sifa honno maccuɗo maɗa ni kala golle mo gollata fuu suka o golla ana wodno Mody Baɓe remoɓe sukaɓe jahan ndemoya joguiɓe daabaji ɓeeɗo sukaɓe jahan duroya won ko mobbo o gollata ko kamɓe ɗum ɓe gatta ɗum saabi hono saraɓe ele haqqille muɗum so ɓe dokkimama suka o fof hanka sen wala fof ko ɓe mbiyamma ko saabidama honno jawdi ɓe itti so ɓe dokkuma ko saabide an do a gollowo ɗon sukaɓe a wattan ɗo e golle maɗa o donc an jangguinaɓe kamɓe ɗo ɓe golleni nehaɓe fa waɗaɓe keeɓa barke maɗa bon sakiti joni aduna o an way o fof o dimbiki joni ka hono Mody Baɓe garti e ley ngalluji ɗe ɓe natti e ley ngalluji eɓe keddi eɓe janggina fa joni neno sukaɓe ɓe jaaha ɓe garbinoyo ga ene kabaru kalisino ko woodi joni ka watti kalisino ko ɓe gaddata
jonka fa joni an heddi suka o no dokkireɗamo ni fa joni o maccuɗo maɗa noon o gollonoma an do am maccuɗo makko sabi an do a gollonoma noon jangguinowomo ayo jonka ɗo boofi ɗi goni e banggal honno haala kewɗe joni ɗi ko ɓuuri hewde fo banggal hono journaux ngaji tubakoɓe ko nandi muɗum fo ɓe gaɗi hono modbaɓe an gollira sukaɓeɓe ana nawtoro sukaɓe ɓe ƴeewani hono ko modba kañ en ka gatta hono ko ɓamata andal ngal kañum e jande so gatta e ley haqqillaji ko ɓe ƴeewata ɗum kamɓe gaɗi hono ɓe famɓeɗe ɓe gaɗa hono banggal maccuɓe muɗum en hono gaɗɗon tortire e ko nandi mona torri ɗum en saga fu ɗo a nanan wiye oɗo mobbo wi so tawi soko mum wadda e temeɗɗi na wadda e temeɗɗe nayyi fof fati warta yalte waɗe publié nokkoye ɗe fof wolle en modbaɓe garti ɗe ngal joni hono jande ka ana heddi minen ka woɓe mi andi fa joni jangguinoɓe sanne ɓe karbata ko fewi goto sona gadda e inde mani ana woodi ka torra ana woodi torra ko woodi hen ko banggal ko mbiɗen nane banggal hono zamanu o ko garibal ngal ɓamata e sukaɓe ko ana heewi sanne aɗa wawi wadde suka ana wawi wadde ngaji ɗiɗi ngaji tati tawi ana garbino o warta e bo ɗum ɗo fof so tawi o janggannoɗo fof a tawa wakkati goto o faman honnon du o yaman tilade e jande nde aya ɗiɗaɓel muɗum du banggal honno ngalloyɗen goɗɗen mobilaji woni ko woodi saga fof wiye soko waɗi ga accident e ko nandi e muɗum ɗum ɗo doyi forron ko kasel mum onno wakkatu mo gonɗe e mum wakkatu banggal téléphone aji kañƴi e kulleji ko ƴeewete an jaati sangaji a tawa no jarata le ngeñi a wawi jiya fusunaji taalibawoy ana jooɗi ana ƴeewa vidéo ngaji piti patayi ko wala fof ɗo dari ana ƴeewa ko andata ɓe ka soɓe mawniri ni ka fof ɓe laato yimɓe antiɗi sanne ko saabi ɗi hoto modbaɓe jaati mbawa hono haggude ɓe kasen no wakkatu uggotende so tawi jama oto bourse to heddini ɗum ɗo ka ana fa joni hunde ana woɗi no wurrini ana moƴƴi toon ka bourse o kañum e hoore mum kañum sakiti kañum ndu ronkiti wawde jogade taalibaɓe kañum modbaɓe ɓe gari ɓe naati ley ngalluji ha ley ngallu o sukaɓe ɓe mbawa haggede nokkure wotere a wawa ñamminde ɓe waji ɓe jaaha ɓe garbinoyo e ley noɓe jarata jonka ley garibal ngal ni to joka banggal torraji ɗi ton goni imma joni ka ƴewde vidéo ngaji piti pataji sirmaji e ko nandi e muɗum na mobilaji e ko nandi e muɗum na doddarade e hakkude godoro ngaji ni ene guiɗa Allah garibu tawi lawol ngol ɗo garɗa ɗo mobile ma darina ɗo moto ma dari ɗum fo a tawan cukalay ko ɓuuri heede ko garbinto ɗon ko fo aɗa tawan ɓe meɗen ɓe noon ɗum ɗo yo torram mawka noon joni noon jama o hono ko ɓe bikkisoto garibal ngal ko mbiyata garibal ngal hono ɓe takkata ngal e Qur'an o ko wona hono jangoɓe Qur'an ɓe wona ɓeyata hono garibal e ley gendi ɗi mine an foti duuɓi joni miɗen jogui baali muɗum ɗo ko ɓe yeehoɓe so ƴeewa e gariba ko o jaati e hoore mum no wuuri oɗon jogui ɗen baali mbiɗen jogui ɗen baali ɗo commune 6 ɗo min woni hono hoore walde waɗani ɗon de waɗama e Mali fo commune ngaji garibaɓe gorini no garibaɓe gorini commune ngaji jeegoni ɗi fo ana jogui hono hooreji muɗum e jonka yaade réseau ngaji ɗi fo ana jogui ɓe gaɗi ihsa iya to banggal ɓe limti ɓe ƴeewi hono jonka garibaɓe zati taweteɓe ɓe ka taalibaɓe noon janggoɓe Qur'ana de hono garbintoɓe kañum e woɓɓe gasen ɓe e ley temedere fo hono capanɗe jeegoyon ɓe fo yo yimɓe garbinortoɓe ni en tan kammari tampere e miskinako ɓe gana janggoɓe feyi hunde fof wala ko ɓilɗe temedere fof tawan capanɗe jeegom ɓe fof woɓɓe noon rewɓe mum worɓe mum sukaɓe mum mawɓe mum fof e banggal hono janggoɓe Qur'ana zati ɓe atam e ngalda ka hono banggal suura garibal ngal fof ɓamama ngal fawama e dow hono janggoɓe Qur'ana ɓe tan nde wiya gariba fof haqqille ma direct yaranto janggo Qur'ana to janggoɓe Qur'ana ɓe du sa darni ɗum en temedere fof a tawan hono capanɗe jeegonna jeɗɗi ɓe fuyo fulɓe jaati fulɓe ɓuuri hewde hen kamɓe hono banggal ene no andirɗen ni fulɓe kañum e koyro woroɓe ɓuuro heere banggal fulɓe wonde muɓe jaati wonde muɗum bon joni hono banggal torraji ko woodi hen ko ɗiɗo ɓiɓɓe adama en daiman so tawi hunde waɗama so tawi ene woodi sanne fof wajibi sonade haybe wakkati fof sanne te wakkati fof ede haybe sona so zaman o juutoyi fof nonde foti woɗude fof nde yaha nde watoya naadu sanga mayre sami garibal ngal arande yo ñaaju jaati noon ñaaju noon Cheikh Amadou kañum waɗi garibal ngal
o eewi o so tawi ngal waɗaka fo hono ɓiɓe miskine ɓe janggata nden ngal waɗama alhamdulillahi ɗum janggama ɗum fa wooɗi ɓe makko ɓe janggi hen ɓe leyɗe goɗɗe kasen kay ɗo janggi e faminen kam min kawriti iwoɓe Burkina en iwoɓe Benin en iwoɓe nokkuji en Niger en fo ngari janggi e ley leydi meɗen ndi leydi ndi ene heddi ɗum ene jippina mawɓe jippine honno sukaɓe kay eno jaaha garbinoyo ka toon to ley Bourso toon ɗum garɗi nen hannde gonɗen ɗo so tawi en jiɓɓe fam baylten hunde nde banggal garbal ngal worni fou a yi kamɓe hono abbiraɓe saraɓe e hono Amérique en gelle ɓe kañum e banggal hono joroɓe ko nandi e muɗum e Jon Sare en kañum e commune ngaji ɗi kañum en kaani moƴƴintinde ɗum so ɓe pellisi tan ana wawi moƴƴintinede ngendi fof ana wawi ɓamde janguinowo muɗum kanko janguinowo o kanko janguinte ɓiɓɓe ngendi so almami ngendi ɗi nastawi almami ngendi fabodira e modibaɓe wonɓe ɗon ɓe ngendi ɗi kañum humito ɓe nokke guese maɓɓe ɗo ɓe tawete eɓe golla honno ngendi ndi gollirta ni nden tawi ɓe ndema ngendi tawi ana faaboɓe zakkaji tawi eɓe dokke nden so tawi ɗum commune waɗa nastawi gelle waɗa tawi feyɗo ɓe jaata ka golle fof ko gollete ɗon ko eɓe golla ɗon ɓe gotta yiiloyade fefi oɗo haqqille waɗe e banggal hono saraɓe yalla modi baɓe ene keeɓa jooɗo modi baɓe jooɗo jangguine so ngendi fellisi wi hay minen ka ɓiɓɓe amen ɓe min ñamminaɓe min jarnaɓe min ñammina mobbo o min jarna ɗum fof ɗo fati ya tan so tawi durgol won toon ɓe mara toon daabaji na so tawi ɗum banggal guese tawi ɓe jogui guese maɓɓe tawi so ngendi fellisi tan ana wawi so tawi ɓe muytu ɓe gaɗan commune ngaji commune mani o banggal hono masala hono joni banggal hono motti wurde ni nokkuji ɗe ɗo réseau ngaji ɗi goni na ɗum hono banggal arrondissement ngaji e ko nandi muɗum hono tinugo en tawi modi baɓe ane jooɗi janguinoɓe ɓe jaata feyɗo kamɓe ka jande tan woni kabaru maɓɓe ngendi ɗi kañum jogui kabaru maɓɓe o laamu o ɗum fabodira e maɓɓe saabi honno Allah haalde e ley Qur'ana ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ɓi adama ndena hoore ma an honno ndena koreji ma ɗi so koreji ma ɗi so ɗi kisali tan a wawa hisude ñande dargal nenno ɓiɗɗo so o rimama fo omo jogui haqqe birede omo jogui haqqe banggal o moƴƴine fa o waɗa ɗum saabi Allah haali e Qur'an o wi rabbana habdana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni eya saga fo ñagoɗo Allah yo Allah moƴƴin zurriya maɗa neno kanko suka o omo hasindini e birede yo haqqe makko noon wajibi o biire fa waɗa honno birtan ɗen aranni en biiri alhamdulillah en keeɓi Balobbo en keeɓi Amadou Cheikh Oumar e ko nandi e muɗum fof mo inde mum inda fuu ɗo gonɗe hannde en kuya ko saabide ɓe biraɓe fa woɗi ɗon haya sakkidigue enen wurɓe hannde ɓe nde inde ɗe fuu amay honno mayɓe indani nde wonno wala ko waɗa nden no kamɓe mayɓe nde ɓe inda fof guurte enen wurɓe so indama ko jogam an noon nden no kamɓe ka ɓe mbirama fa woɗi jokki fa yettiki zamanu meɗen enen o hono ko o wanno ko fes tawi keddoɗen gari banggal fati ngal yaha nokkuji goɗɗe kasi gendi fof almami muɗum kañum e modi baɓe kumito sukaɓe ngare minen janguinta on kamɓe hono wiyete remoɓe ɓe gadda maaroji banggal zakkaji tawi onon du oɗon ndema kamɓe hono wiyete joguiɓe daabaɓe kamɓe so ɓe itti zakkaji ɓe dokka on hatta tawi cukalay ko so pini beete fof jaaha garbinoyi ɗum du torta fof wala hen so waɗirama noon tan jande nde heddoto nde yahan zamanu hono ko jande nde yirwa birki lobbi heɓete hon noon du zamanu ko jomum watta e ley garibal ko oɗo zamanu to a hewtan ɗum sanne so tawi ngendi moɗon goɗɗa inama abbani futini guite muɗum anje sukaɓe fof andi homo fof sinan suka muɗum o sowna a wawa onon galleji ɗi ƴetta on kirodira ko saabi hon fof andi e suka muɗum mo suka muɗum janggoy so warti fof an jaati a wajoɗo suka maɗo tinɗa fati ɓimani ɓuurede tinɗa mine yammani kam ɓuura min roya an du tinɗa fati ɓuureɗa tawi ɗon gonɗon jogui gueseji mo e ko nandi muɗum fof gotton hono yaadi banggal hon yiilar ɗum saabi hande o banggal suura o fof bonnama nde wiya oɗo banggal taliba Qur'an e ko nandi mo na mobbo Qur'an fof ko takkite e muɗum ko neɗɗo bonɗo noon sikki wala ono banggal tubakoɓe kanoɓe paamide hannde nde wiya oɗo yo marabu fof mobbo fof kanko hoore makko o bombo ɗon so hayɓayi fof o buɓɓititto e maɗa yo bombore noon bon ɗum ɗo image bonɗo noon image bonɗo Allah dande serre muɗum e joni ko tewteten nan fuu yalla faamu ana heeɓe e dow ko haalte ko fa tawi waylitire waɗa
moƴƴere tan woni hono ko tewtoten no moƴƴere du aduna e laakara sabi haala jande qur'ana kaleten nenno du sikke wala no jande meɗen nde yirwita sabi en fu no mbiruɗen ile puɗɗode yewtere meɗen nde ni pulaako ana jogii darja dina alsilamako eɓe jogii du darja jande qur'ana nde afrique de l'ouest fof hono maɓɓe janngude qur'ana o wala hono ɗum watte so ɗum heddoro darja o eyyi joni no goruɗen ni en fi en jii sukaɓe e nokkuji ɗe fof no alhaji haalde joni wona tubakuɓe feyi kanko wi tubakuɓe joni noon sen ƴeewi enen jaate e koye meɗen woni oɗen jiira cukaloj meɗen koye dow beddaji gokkoye mbalande garŋaji a tawan mobbo mum o andana ɗum feyi ɗum en fi eɗen ceedi e mobbo guuro e joni no alhaji haalde banggal hono solution hunde nde kanko ko o haali dabare hande waɗede fa ɗum motta tama joni a e hakkille maɗa saraɓe sukaɓe enen saraɓe sukaɓe enen jaati eɗen jogui pellisal so modi baɓe jaɓi jooɗade tama est ce que ɗo ana heeɓe e fulɓe jaɓude wadde hen jawdi muɗum joom fande jakkaji ɗi o wiiɗi warde jaati ha Boori Diallo wonno mbiɗa joni ni ɗum miiri tawi so hono no pulako foti yinde diina yinde jande ni so tawma hakkillaji pindinama fo a yamno dañanke hewɓe hen jaɓɓuɓe finde sabu hono kulle goɗɗe an toon refi finde woni ko watta ɗum wona hono ɓe jiiɗa jande wona hono ɓe jiiɗa diina kala ɗo aɗa watta pulla so jawa heɓude ɗum fu ley jande e diina ɓurta yawde heɓude ɗum so ɓe pindinama hono ko nafa gonɗo e jande nde ko hani heɓede hen ko so suka moƴƴinama ko hani nafude ko kañum e suka moƴƴinaka walda so suka birama jangguinama fo a tawan ko goto o wawi moƴƴinde ko sappo mbawa moƴƴinde so goto o birama haybama janguinirama no hani janguinirede ni fo ko janggata le duuɓi tati ko o waɗan duuɓi sappo o heɓata hono majjuɗo nen so sara andi ɗum fo a yamno tawi so ana yiiɗi jande nde ana yiiɗi diina ka fo an so hollama no ɗum waɗirte fo a yamno tawi e ɗum heeɓe yimɓe min ka mbiɗa yaaro hono yimɓe men ɓe wona hono ɓe jiiɗa wona hono ɓe ngala resi pinal ngal woni ko woni e maɓɓe fa hande ɓe pamanayi ɗum fa hande ɓe pamanayi ɗum no hani janginire so heeɓe ni ɗum woni ko pamana hon tawangal ngal ɓe jokki neno so aduna weyltiki a wiya weyltata ko aduna yaaha joppi aduna wona ko jooɗi nokku woto noon aduna o yaha ana waylito so aduna weyltiki a wiya weyltata ko aduna o yaha joppi yahan duma eyyo nenno hono jokkuɓe aduna o mbayltiɓe ɓe ɓurete nenno eɗen andi fe goto yiiɗa ɓurede ene min kay hakkille am yimɓemen ɓe refi faamu e o refi andude no aduna o wayltirini ɗum woni ko woni e maɓɓe inchallah mbiɗo yaari soɓe kollama ɓe pamminama fo hono eɓe paama hono kala ko wiya ɓe gaɗa ɗum fo en keɓan waɗoɓe fe so tawi fof ɓe gatta les temedere fo en keɓan capantato walla debe jaɓoɓe waɗude ɗum nenno kala gaɗɗo fo so heeɓi nafa o anda yi o waɗi heeɓi nafa goɗɗo natan janggo a ɗum woni ko watta pinal ngal ko inchallah ɗum fof mbawi ɓeydir famminike e sanne Mobbo Guro no kalduɗa ni aywa e Alhaji Mouhtar Ba baale modi baɓe ana heewi e leydi meɗen ndi yalla won fuu ko baale modi baɓe darani banggal hono jande meɗen qur'ana nde fa tawe nde laato jande haybande nde gari banggal ngal wala e muɗum sabi joni e yimɓe hewɓe ana kolla min miɗo landodiri e modi baɓe hewɓe e banggal ɗum ɗo or antenne e nde kan nde gari banggal yoppa fuu qur'ana o majjan enen kaga meɗen ka ɗum hewɓe mbiyata aya wona gam meɗen ga tan qur'ana jangguete qur'ana ne janggue aduna o foof mais sa ƴeewi hono nokkuje ɗe gari banggal woni e muɗum ɗe leyɗe muɗum ɗe heewi fuu ɓurata leyɗe nayyi e aduna ɗum woni heewi haya aduna one wala ɗo jande qur'ana nde wala ana jangge aduna o foof hay yimɓe ɓene min mi landodiri e moni baɓe hewɓe kolla kami de enen ka gam meɗen enen ka nde jande qur'ana nde yoppa fuu nde garibal mbiyatmi nde garibal ngal yoppa fu ɗum woni jande qur'an nde ka majji yimɓe wiyoɓe garibal ngal yoppeɓe fuu yo yimɓe noon ɓe tubakuɓe dokkata jawdi yalla qur'an o ana majja aywa baale modi baɓe goduɗe ɗe hoɗum fu ɓe darani yalla sukaɓe jangoɓe ɓe jaati ana laato sukaɓe mooɓaɓe ɓe hakkillaji muɓɓen moƴƴinete ay koye suka baalowo dow beddaji ley garŋaji o fa hakkille muɗum moƴƴantiɗi no mbiruɗa nane ni tawa ɓe ƴeewa kulle ɓe an Mobbo o jaati a andana a tawan koɓe jiyata ko kañe an Mobbo hakkille ma o latta ko goto est ce que baale moɗon modi baɓe won fof koɓe darani e dow o alhaali banggal hono baale modi baɓe ni
fa tawi eɓe jooɗi ɓe kalda aya kabaru hono garibal ni enne na ɗo banggal no qur'ana o yarata ni ɗum ana fanɗi e maɓɓe ana way honno wala baali ka ana goodi gaɗama faaji ko idditorto banggal baali alislam ako conseil islamique ana woodi walde jonka tawane ana huuɓi mali fou e baali goɗɗe kasen taweteɗe jonka ko mawɗi mbaɓe fulɓe gaɗi baali mum e ko nandi e muɗum ana woodi hono tawaɓe jonka no misla no minen min gaɗiri duɗal ngal ni min jii e kohe amen tan hono hunde ɗo gonɗe zamane mo gonɗen mum hannde o ɗo gonɗen ɗo Bamako ɗo yimɓe ana woodi hewɓe hasindinɓe sukaɓe muɗum fa jangga ana jiiɗi qur'an o kaɓe jarraki ittude sukaɓe ɗo somme ɓe naɓa ɗum nokkuji goɗɗe kasi brousse to saga fuu du yimɓe an lando min yella o matna min yella jonka ɗo jangguinte e ko nandi e muɗum tawi jomum o so janggi heddo yo neɗɗo meɗen tawi jomum o neesu o waylitaki ko nandi e muɗum ayo iɗum webbunomin sanne fa sahiɗi jonka komin gaɗi duɗal ngal ko e ley hono banggal ho conseil islamique kamɓe ko ɓooyi eɓe kaala e mbiya hono laamu o haaldama de fa hono jande meɗen nde laato kaydude jande nde laato jande jaati ɗon tawi laato jande leydi ndi jaati leydi tawi wona kabaru diina so mbi jande nde enen ko janggueten ko kañum e ko chrétien en ko fou yo diina janggueten ɗum jataka ɗum jande allahu akbar ay ɗum jataka jonka e mbi jande nde fane ɓeydite jonka e jandeji leydi ɗi qur'ana o ɗum wi ɗum ɗo yo jande e hoore muɗum jonka yaato ministre banggal jande éducation to tawi toon waylitoto ɗum ɗo waɗi duuɓi guurɗi jamma an yaha ana warta e muɗum hakkude jonka sembinɓe hunde nde e woɓɓe kasen caliɓe hunde nde ka sa ƴeewi ko ɗum fuɗɗi haalede ko warde joni hunde fuu wala ko laati sikala ko ɓurɗi ɗum fof fees tawi ɗum ɓamama ɗum wattama to ministre éducation to wala fuu min ka ko jiimi hen nafa majjum sona tan hono ana wawi tawi ɓe dokka yimɓe banggal defteje en ɓe dokka ɗum programme ngaji ɓe mbi jangguireni e ko nandi e muɗum jangguireni tawi programme mon dokkeɗa o tawi yadata e haqqille maɗa so madrasa ngaji ɗi ana goodi saɗɗaji ɗi ana goodi ɗum ɗo ana foti gila nde ɓe darnano baale ɗe nde ana mbaɗo duuɓi noga hikka bato fuu gaɗaɗo min ka ɗum ɗo ka fani wotere mbimi oɗo mawdu nde toɓɓere cele e mayre yalla jande qur'an nde kañum ɗo ana ɓeydite e jandeji ɗi yimɓe feeso ɓeyditama he wala fof ko nafata mi yawi fof ha bangga ko paaɗo so aɗa wawi tan an e hoore maɗa an so a alislami no gurɗe enen ni so wonko mbawɗen wadde fof gaɗen kana ɗum so ɗum wattama to laamto ko waɗa laama waɗan ɓe gaddan programme mabɓe waɗa sago mum ɓe gaddan sago mabɓe ayo no wori ha eley majjum jama o haali hen yogaɓe fa kiitodiri e majjum hakkude waɗe toon kañum e wawde waɗede toon o bon gouvernement o ɗum garɗo so fuɗɗi haalde haala muɗum fof fette itteɗo goɗɗo kasen waɗa dossier o ɓante kasen fa joni dossier omo toon mo leli toon omo toon oga taw baɗɗo noon taw moƴu ñaami donc garɗo fo ana hono piiro woni famminike sanne alhaji aɗa andi wakkati o ana yaaha sanne e wakkati meɗen o e fanɗani haala ka fa sanne e wakkati o ɓilli en fa sanne joni en garan e jangguinirgal meɗen ngal jaati jikke suudu baaba e wona sukaɓe ana jangga toon aɗa wawi fammindemi hannde leybol ngal suudu baaba ɗo jangguinirgal jikke suudu baaba sukaɓe hono foto goni toon ɓe fuɓɓe fulɓe na on kertanaki leñol bon jikke suudu baaba jangguinirgal ngal seenu woni seenu woni hono modi baɓe kañum e taalibaɓe kañum e defoɓe e ko nandimo fof toon woni e dogotoro e maɓɓe fof toon woni dogotoro o ana woodi ley nokku o ɗiɗoɓel muɗum ɗo hono yimɓe an tawi mbiɗum siifi e ɓen kañum e hoore mo balɗe e gaari toon ko mbimami hono so yimɓe mottiki fof nden ɓuuri welde fabade guilla soɗo en sankitima ɓe gaari toon dokkiɓe toon banggal hono carte ngaji kala tawaɗo suka ñawɗo fof yaha dogotoro ɓurde fof ɓattaɗe yaha sawroyo toon kamɓe jowata aya kamɓe siifi en ɓe siifi woni siifi banggal hono wiyete leeɓi ɓaleeji ɗum bamana hono bamana goore a siifi sukaɓe jonka faabotoɓe sukaɓe wona ɓurano ɓe paabotode kamɓe sukaɓe ni ɓe paaboto aya kamɓe ɓe gaari toon
ɓe dokki ɓen carte ngaji kala suka fof tawaɗo ñawi fof docteur fof ɓurde ɓattade noon yaha sawroyo toon kamɓe joɓata ɗum ana woodi jonno hono suka fof gonɗo toon fof sara mum yoɓata banggal hono kabaru jande muɗum nde gonɗo toon fof sara mum yoɓata ɗum ko mbimi tiiɗallaji ana goodi yogaɓe ana goodi huyanoɓe hunde nde ndewatake fes woɓɓe kasi ana goodi a tawa ñamali nde satti faami suka mum riime itte toon bon nde min puɗɗatno nde sukaɓe hono sappo woni komin puɗɗi yo ñanden banggal ICA ko ɓe limti toon sukaɓe 110 seeɗa goni toon gon toon sukaɓe sappo puɗɗirɗo sukaɓe sappo min puɗɗiɗi hande eɓe jaye 100 ayi suka Hamma Sise woni kañum e sukaɓe jamɓe woɓɓe kasi en ayo parenkoɓe kañum sokorankoɓe sukaɓe sappo min puɗɗiɗi aya joni ana wayi hon nokku o jaati o heewi miɗen kasindini tawi nokku o sona o ɓeyde kasim banggal cuuɗi goɗɗi kasi gaɗe hen sonaɗo so min darna joni fof sogaɓe kewan toon fa tawi ɗum laato hono banggal ɓillodira ɗum ayo laato torra goko kasi joni noon ala kulli haali nokku o ka molbaɓe toon goɗi eɓe jangguina fewi keñen na hecci keñen won jottinɗo toon joni koɓe puɗɗi ko mbimami ko iɗum yaawi so tawi a garbinta ko a watta fewi hunde tan min sukan yeehi toon hitande hiɓinayi fewi duuɓi ɗiɗi o heeɓi suura o heeɓi suura ayo fayi o hiɓinayi duuɓi ɗiɗi hiɓinayi fewi duuɓi ɗiɗi hiɓinayi fewi duuɓi ɗiɗi heeɓi suura mbiɗa andi so tawi joni banggal hono garibal ana wodno hen kañum e ngabbugol seena e jippugol ɓurgo ana wonno hen fof no jomum foti haqqille fof woɗan duuɓi 4 hono duuɓi 5 en ka aya nokku o ala kulli haalin omo woodi yimɓe fof o woodani wona hono banggal fulɓe tan joni noon neɗɗo fof jaata toon ka so fewi so tawi bamaranke no nanno fulfulde nde ka so tawi pulaar ɓuuri hewde toon moɗɗaɓe yo fulɓe noon honno golloɓe defoɓe kañum enduyi fulɓe noon noko fulfulde haalte fulfulde on ko haalte to joni ko fayi so ɓi bamaranke jeeyi toon haalan fulfulde ayo yogaɓe ɗo jatne toon suka e muɗum yalla nan fulfulde yalla nan fulfulde nde minen ɗum miɗen ciini hono fulfulde ɓe tinno e mayre so weɗani bamanankore ne jogui sembe sanne sanne sukaɓe yogaɓe an toon tan bamanankore ne weɗa ɗum sanne sanne mimɓe tinnoɓe kaala fulfulde bamanankore nde kay jiɗɗa mbayɗa fuu so tawi ɗo gonɗa ka nanande jeeka e forobo noon nde forobo noon kaɓe tinno yalla sukaɓe garɗo toon fof fes tawi o nantano fulfulde bamanakoɓe sukaɓe bamanakoɓe an goodi markaɓe an goodi korebore fof ana goodi ɓe tinnoɓe fof kaala fulfulde ene ala kulli haalin duɗal ngal ka ana yaaha ko ɓuuri hono ko kasindinɗen nde tawi nokkuye goɗɗo kasi en gaɗe ɗum laña yaade tawi waɗe nokku goɗɗo waɗe nokku goɗɗo ɗum ɗo banggal tinnade meɗen tan ko waɗe tennengol waɗe ñooro waɗe nokkuye ɗe fof bon enen gaɗen koye meɗen wona laamu faabi en fewi goto faabaki sako watta e hakkille mum fe hono ko jiɗɗen ko ɗum ko jangguinte lahdadi yimmeɗen ɗi mobbo jangguinoɓe guraɗo en goto toon jangguinoɓe banggal defte ana woodi toon sukaɓeɓe kala tawaɗo hen heeɓi suura fof yaha janggo e deftere ana woodi balɗe ko eɓɓi ko ɓe gaddanimi toon jangguinoɓe banggal français so tawi eɗen kaaja ɓe so tawi minen kaaja français o fof gaɗa hen français sukaɓeɓe ana woodi hen wiɓe ana kaaja min mbiya hay joni français o waɗe alkamsare kañum e aljumare ñalaɗe ɗe ɓe janggataɗe so tawi ɓe ana mbawi ɗum gasi so tawi mbawa ɗum fof ɓe accata toon famin jiita jonka programme hono hani yaara ni ɓe gatti eɓe gara toon alkamsare e aljumare eɓe janggina ɓe français o famminike sanne alhaji aywa wakkati o ɓilli en sanne mabba guuro e won fof ko ɓeydata seeɗa e du e noddandu maɗa fewde pulako o hono jaati pulako o hani wadde fa tawe jande meɗen nde heddo nde tawe du nde jande joguinde neema par ce que nde laato jande joguinde tampere no jiireten no gari banggal no wurrini e fof eɗen anndi goonga noon jaati en pini hen en mawni hen ka wonno jiiɗa yiirude ɗum hannde no aduna o waylitiri bisimilla won noddandu joguiɗa ko ɓeydata ko alhaji haali ko kañum e noddandu maɗa inchallah wakkati a yettama sanne e noddana ko joguimi hen tan nenno eɗen kaani ƴeewe no aduna o yaratani jaadine aduna o sabu minen no min jangguirno ni an sattinawde sanne a holan a heyɗan a hoyan nenno tampere an cetti hewde a waɗan duuɓi tawi ko an a jangude ko a heɓay ɗo jangga ɗum nenno ko kaalanmi hen tan pinninen yimɓe fa hannde ɓe ƴeewa no aduna o yaratani ɓe jaade aduna o
ha ko so yaade aduna fu aduna yahan yoppa ɗum fa ɗum kalna minka nenno hono jangingol le ngalluyiɗe ko heɓete hen ko ɗum wawi heɓe le bourse to sa jangi le ga a heɓan andal a heɓan aduna a heɓan kulle kanɗe heɓe ɗe fof heɓan le jadde maɗa nde nenno to aɗa wawande duuɓi sappo duuɓi noga aɗa jangga tawi a ƴoy le Qur'an o tan janggata nen ɗum ɗon an naɓa jomum caggal sanne nenno ɓi aduna fe goto yiiɗa yaade caggal neɗɗo yiiɗa yaade caggal yiiɗa ɓi kon yaha caggal yiiɗa leñol mum yaha caggal nen hono leydi goɗɗi jaari yeeso ni ɗum ñaagoto en sakiraɓe meɗen ɓe tinno kañumde e jande nde tinno e no leydi ni yarata no aduna o yarata ni ɓe jaade aduna o poti aduna o yaasa yoppaɓe en ɗum ko jimmi ɓeydi tan Boori Diallo a yettama sanne ƴeewo tewe final fof jettama sanne faydi sanne inchallah Alhaji Mouhtar Ba mo bandira e muɗum anditirta Abbourou Narewa so wonno mobbo babajo fay goto heɓaka leydi ni so wona kanko min cetti hakkude fulnague e hirnague sahali ɓaleri mali fou e manggal muɗum mobbo babajo goto kanko tan woni keɓaɗo Alhaji Mouhtar Ba ay ɗum ne Alhaji bisimilla e joni noddan ɗuma fewde e ɓiɓɓe leydi ndi hertidade leñol ngol sabi sa kaalowo fulfulde fof ana wayi hono fulɓe kaldata ka ɓiɓɓe leydi ndi fuu woni ko kaldaten hono fof kanɗen ne wadde joni fa tawe jande meɗen nde waylito ɓeydude e ko kalɗa nane banggal gure ɗe ɓe joƴƴina modi baɓe ɓe dokka ɗum en jakkaji sukaɓe jangga toon jangga jande needi nde tawɗen needi ndi tawɗen ndi e diina ka tawɗen ka so tawi wonko kanɗa ɓeydande men hen fa hande jertinde leñol ngol noɓe kaani wadde fuu yalla eɗen keeɓa ɓiltoɗen e tiiɗalla garibal godugal hande ngal sabi en mbawa wiide yimɓe ɓe joppa garibal ngal kana daña ko holla kamɓe modi baɓe mawɓe baale modi baɓe e laamu o par ce que sen indi laamu fuu laamu o waddanayi en ko en mbawata waddanayi en ko en jiiɗa watta en taguji meɗen goɗɗi saabi enen eɗen jiiɗi heddorade diina meɗen ka kañum neesu meɗen bandiraɓe ƴeewoɓe en ɓe jaafo sanne sanne wona hono wañude laamu na goɗɗum laamu yo laamu diina yo diina ayo jaadi hay ɗum ɗon ni woni hono haala kade semilla Alhaji ay no kalɗen joni ana fammi hono banggal aɗa andi hono laamu goɗɗum yiide jonka zaman tubakoɓe warde fa hande e meeɗa yiide fe hono suudu wotoru ndu mahama ko ɗum mahirade jonka fa Qur'ana jangge en jiyay jama o ana yiɗi Qur'ana o tan ana tinni e makko ana janga ko saabide kammere ɗum diina muɗum noon ay joni so tawi en jiɓɓe yalla eɗen baylito ono fa joppen garibal ko mbiɗa joni ko so en keeɓa en battigu maggal hono gatti yata nde ɗo hunde nde wonde keɓɗo e muɗum nafa wiyama hay hande sanga mayre saami joppede ay min joppande yalla hoɗon ko gaddanɗami sono day ko gadduɗade ɗum ana tiiɗi sanne sanne ono jama o waylito wakkati goto ka ayi honno no puɗɗirɗen joni ni wonno jama o hani famminirede daaƴi man eɗen kaala naftorɗen banggal haqqillaji meɗen kañum e keewal meɗen ngal pula ko goduɗo e Bamako hande o wona en kaali en mbi en gaɗi nokku goto meɗen seenu jikki suudu baba to sukaɓe sappo fuɗɗiraɓe kiɓɓi temedere jaati temedere e sappo e seeɗa wonto fammi mi joka min darnanta fof saabi cuuɗɗi ana paaɗiri ni ana woodi e ley banggal ɗo Bamako ɗo fulɓe woduɓe ɗo hande ɓe soɓe nangodiri ɓe paabodiri ɓe naftorike keewal maɓɓe ngal e moƴƴinan suudu wondu kasi sikke fo laafiya ɓuuɓ no wori feeso goto fof manam ujunere wadde ka hono ko tiiɗe e jama o banggal hono nangodira kañum e famde aduna o no yarata ni sa faami a tawa ittude hunde ay ɗum ƴeew fewi banggal batu gaɗɗo ñenne ɗo palede kongire ɗo sanne batu ko seeku boli ko wona yi jama o wari toon fa heewi sanne oɗo jama o fof so tawi wala ko nafata hono o jama sona tawi faamu o heɓama fa nafa heeɓe so tawi jama o faami tan en fof en paami nde hunde ana woodi e minen so en mbiyama gaɗen so en gaɗin tan en ƴiwan alhaali mo gonɗo e muɗum o en jeehi alhaali goɗɗo kasi sikke fo wala enen ɗo gonɗe hannde ɗo en jogui ɗo fe fulɓe joguiɓe kaalisiji sanne tawi ana wawi moƴƴinande e jangguirde fa heewa mbi adama sa jiɗɗo fam baylitoɗa na fam baylita fo jeeɗe nde kaybatade tubakoɓe nde ɓe garno nde koɓe jiiɗi fa ɓe baylita en ko sukaɓe meɓɓe ɓe nanggui soɓe gatti e jeɗɗe maɓɓe sembe dole ɗum sembe dole wala nawori ko ardi duuɓi yede fayi mbuɗa hokkata ndende minen min janggiranno école minen min janggi école hitande fou ɗereji gaddete e gendi
so ɗereji ɗi gaddama inde sukaɓe hanɓe yaade ɓe tawete hen no minen min janggiri ni ɓen sukaɓe se sukama inde mum tawama hen taw yaha so yeehidu fayi hunde ko dokkata wala hen wona ardoise o wona bikki o wona goɗɗum fayi hunde fuu laamu o arande nde wona laamu o kañum waɗanno dépense o fof sanne hande omo watta hande saraɓe gatta million ji du haya banggal arabia o ɗum nde madrasa ngaji ɗi garnode hono nde ɓe jinno kamɓe ɗo fa jama o laata joka natde madrasa ngaji ɗi fa ɓe mbaylita yimɓe ɗe wona madrasa ngaji ɗi gaɗa sanne madrasa e gaɗama arande nde a tawa hon nanoɓe arabia no fanɗi le leydi ndi hande nanoɓe arabia anni kewi le leydi ndi ko heewi hen fof wayli laati ko sifa banggal hono saoudia e ko nandi e muɗum ko saabi wona banggal janginirɗe ɓe kadi no janginirɗe ɗe aɗa jogui sukaɓe maɗa aɗa hasindini ɓe jangga ɗo gonɗa ɗo a yiiɗa ɓe ƴiwa ɗon ko ɓuuri hewde fof imma tawi école woni ko woodi ɗon na madrasa no ko woodi ɗon ana wawi tawi a yiiɗa école gonɗo o na a yiiɗa madrasa gonɗo o ko saabide haqqilla e mo jadata nden hono gatta on e koye mo gaɗa madrasa ngaji moɗon gaɗon janginirɗe moɗon ɗum fulɓe ɓe ana mbawi needi mo ndina heddo yalla ina heddo sona ɗum sukaɓe ma fof ɓe jaaha ɓe janggo e jondeji goɗɗi kasen ɗi jaalata e ma a sikke fof wala hen faaɓe gara ɓe mbasa jatadema ɓe jatata komo o eɗen jogui fulɓe wawɓe wadde ɗum joguiɓe milliard ngaji ka yalla hoto ɓe goni yalla ko haalte ko yalla ɓe nantana naadu ɓe anda yalla jende nde ana waylita yimɓe na naadu jawdi ndi ɓe jaadoɓe e mayri to laafaran toon eɓe goodi e ɗo genni ɓe anda mahru jande ɗi yo jihad mawɗum jiha neɗɗo mahi misideje ko foti sappo miside nogay ronko moƴƴinirde janginirde fe wotere ko saabide miside to indide ɓuuri hewde mani mahi miside mani mahi miside o tawi mahi miside a mahay janginirde janginirde toon worɓe moƴƴinteno to yimɓe moƴƴinte sa mahi miside kasi janginirgal wala ka yaata neɗɗo allah to almami so janggayno sikke fof wala wawa latade yo limtine miside fa heewa tawi janginirde fe wotere wala ala kulli haalin hono ko jiɗɗen tan fa joni banggal hono wasade sakiraɓe meɗen ɓe banggal kabaru jande nde haqqillaji mabɓe garta e jande nde fa heewa banggal gari banggal ngal wawa yoɓɓede sona keɓe en battigu maggal ɗum ɗo gila zamanu Moussa fa fustunaji fuɗɗi nangue gila zamanu Moussa tarawade motti en ɓe puɗɗi nangoten fustunaji ɓe mbiya gari banggal waɗi bonni image mabɓe ele aduna ɗo foof e ko sayti ko ronki o yoppiɗe nenno sona tawi janginiɗo mbiya hay gari baɓe naɓe modi baɓe o mahnama ɗo wamma ko ɗo cuuɗi janginiɗo qur'ana ani o mahnama motti gaare naati ɗo janggo ayo jangi noon min paabo on bangal kabar almusaɗa tawete ko min paabo kani en tan joppe o ɗum en gaɗan duuɓine ka zaman meɗen roy tan tawi ɗum heddi noon wuro aya bisimilla mabbo Guro aɗa jogui konngol cekitotongol bisimilla konngol am cekitotongol fa hande yettudema e yettude kala ƴeewo Pinal TV nenno sakiraɓe ɓe tinno ɓe ƴeewira hunde ɓe ƴeewata ɗum hakkille so ɓi adama wawi nande hunde tawi a hettinaki a nani haala ka a ƴewra ɗum hakkille kala ka ƴewra hakkille fof a famata nenno ɓe tinno ɓe mbaylito holno aduna o waylitiri ni ɓe gaɗa sukaɓe maɓɓe e jandeji ɗiɓe andi ɗi tawi bonnata neesu maɓɓe bonnata diina maɓɓe tawi sukaɓe en keeɓa hen faydaji mawɗi ley duuɓi sappo koɓe kani heɓɗo fof ɓe keɓɗo ley duuɓi tati neno ɗum woni ko mbajitomi sakiraɓe meɗen ɓe tawaɓe en an mbawi moƴƴinana en madrasa ɗo janguete ɗo jangguennam andal qur'ana meɗen jangguen fiqi meɗen tawi neesu meɗen bonali nenno ɗum woni ko jimmi sakiraɓe men ɓe tinno fa hande ɓe tinno ɓe ƴeewa ɗum ɗum wawi waɗirede fof ɓe gaɗira ɗen noon kawren en fof dammodiren paabodiren yalla neesu men e diina men eɗen keɓa pati ɗum majju fina tawa meɗen kadi yimɓe woɓɓe ngar so majjina en so itta en ɗo gara jooɗo place ji meɗen eno ɗum ko yimɓe ɓeydude hen Bour Diallo a yettama sanne faydi sanne Alhaji konngol maɗa cektotongol fa baynodiren wakkati o basola joni ka yettude on sanne ni e tewtorde banggal pulako ɓe tinno e banggal télé ngaji kañum radio ngaji sanne ɓe tinno ɓe paabo ɗum ɗum sanne radio o nde o heɓani alhamdulillah jama o huyanimo sanne o golli ɗum sanne ka hande radio o yurmini e télé o ɗum ɓe tinnode ha koye ɓe tinno kamɓe gaɗana kala ko jomum wawi so tawi émission ngaji e yewtere mbawɗa wadde hono findinde jama o tinɗa gara daña ko kalɗa so tawi banggal jawti woni ko joguiɗa ɗum ko mbawɗa faborade télé o kañum radio o fof tinnoɗa paaboɗa sona ɗum woni kaɓorɗe hannde nde aduna o haɓorto dinankoɓe ana kaɓoro
adnankoɓe ɗon kaboro banggal teɗeŋaji ɗi jiiɗaɗi sanne teɗeŋaji anni keewi en gendidi haaloji kaaloji haala diina ana woodi haaloji haala kulle goɗɗe kasi ana woodi nen ɗum so tawi modi baɓe moɗon naado yimɓe hono banggal fimɓe mo service ngoɓe moɓe a heeɓi ana kaala haala ma ana jooɗo e télé na radio ana kaala andu aɗa hettino haqqille ma o wujjatake fana ɓenno ko goɗɗo kasi non jaati wor ɗum ko renta jama meɗen wonde donc jimi sectorade e salmindima ayo e bangal istidaf ko mbiɗami bisimilla ga enne hannde ko e sakiraɓe meɗen ƴeewoɓe fou ɓe fof ɓe calminama sanne bisimilla joni fande meɗen wadde du'aw e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen en hannde kanko Alhaji Mouhtar Ba e mobbo meɗen mawɗo inde ande hannde e leydi meɗen Mali ndi jooɗiɗo commune Sissi Bamako ɗo banggue 26 mars ɗum woni Yirma Diaw aywa e kañum e mobbo guuro Tambeyni tarajo ni neɗɗo anda ɗo woni taraɓe ñalloɓe ana ñama taɓɓe so mballa dow leɗɗe aywa e bandiraɓe oɗon darda yafuya sanne sanne ɗum ɗo wonno komi kebduno e modi baɓe meɗen ɓe mbiɗa miila en paami sanne sanne no kanɗen wadde hannde fa jande meɗen nde e keddoroɗen andal ngal pula ko andira Afrique de l'Ouest ga fof keddoroɗen ndu darja jante nde andiraɗen nde ɗum ɗo hono ko kanko Alhaji Mouhtar Ba o haali ko les gure meɗen ɗe gattanen ɗum hakkille émission ngaji ɗi wala koɗi garrete so wona si en nani fo golliren ko moƴƴi hen ko so tawama ko moƴƴa hen ko haalama ɗum joppire ɗum caggal kala ko moƴƴi e komin kaali ko sengel gotel tawi e ngel gollire kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kaalisi fuu yetto to Kola Jara jeeyowo téléphone ji dabanani Bamako banggue Kolombada si qualité ngaji téléphone ji goduɗo hande ɗi fuu ne keeɓe to makko téléphone ji si marque ngaji ɗi fuu ana toon Samsung Tecno iPhone fa yettade qualité ngaji goɗɗi kesi goduɗi hande ɗi fuu ana toon téléphone ji Kola Jara ɗi Dubai direct fa Bamako sa yeehi to makko to a yawata fey kanko Kola Jara e miraɓe muɗum no mbiru enani dabanani banggue Kolombada numéro bitigi makko numéro 8 ɗum woni bitigi o kanko Kola Jara numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52 sa soodi téléphone ana écran muɗum ana signa na téléphone sa naati e connexion ana wula taw wona to Kola Jara coɗɗa sa soodi to Kola Jara téléphone maɗa wulata écran muɗum signata fini yettade to Kola Jara so tawi seeɗa codirta na coodowo doƴƴere ɗum woni engrais e détail tout Kola Jara ana yeeya kasindinɗo e téléphone ji kala goduɗi hande ɗi fuu sa yettike Kola Jara a nimsata Dubai direct fa Bamako Kola Jara ittani en dokkuru téléphone